alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e oɗo ɓen ñalawma amde woni altine en hawre sappo e jeeɗiɗi sen jumani lewru men jolal taw ñaƴƴiɗe nogas ɗowtito ngo Madina Gounass juma mawko ko Madina Gounass alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on jii oɗo ko Amadou Mbaye ɓurandirede Mbeewa ɗon de leegal Nere Amadou Mbaye leegal Nere machallah tamini bandiraɓe kala ono wirtu o wirdama hankadi feccini e o saaha bandiraɓe julɓe oɗo saaha heeɓe hen hankadi joom guese en joom bitikaji en joom palsuji en o saaha ɓen gone hodde heddiɓe kadi paada ha wirdo jokkite alhamdulillah bil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama Allah moƴƴere alhamdulillah bil alamin gonde weltare mawde kadi ndeɗo ken coftal e cellal arde kadi wadde hen kadi duuso ceerno no wowi wade kala subaka alhamdulillah bil alamin machallah en jetti bandiraɓe kadi jarde no fewi no fewi yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne hande o min jubbu seeɗa kadi hunde e tarih ɓuuro men tottongo Madina Gounass alhamdulillah bil alamin en jii galle ceernoji Ousmane Thiam wonɗo alhamdulillah bil alamin machallah ɗum koye dingiral hakkude galle ceerno juma ka gonɗen eɗen jirloɗo hakkude ɗo alhamdulillah bil alamin eɗen gandi ɓuuro tottongo Madina Gounass Sinthiou ko 1936 en mbiya ko 27 février 1936 alhamdulillah bil alamin e on saaha noon ceerno yettidi ɗo ko yimɓe jeeɗiɗo ceerno yettiti ɗo no tarikaji ɗi kaldi alhamdulillah bil alamin en hen Alpha Isaga Niang en hen kadi mo ganduɗa ko biyeteɗo Oumar Mana Balde en hen biyeteɗo mo ganduɗa ko Aliou Sara Yero en hen biyeteɗo Aliou Kaka Sissoko en hen biyeteɗo Abdoulaye Sissoko en hen biyeteɗo Samba Ba on ko bañowo wonno Alpha Isaga Niang ille en kaalino alhamdulillah bil alamin ɓeɗo yante ceerno Seydou foti tarkaji kaalita on heeɗiyankoɓe noon wasata taw mo ndiwmi hen walla mo mbami hen mo wala hen pewni toon kabron en deftinen lawol alhamdulillah bil alamin noon tigui yeɓiyankoɓe Nangue TV caggal ɓeɗo jeeɗiɗo ɓe ceerno Alhaji Seydou artunoɗo taw ko almu makko taw kadi ko yiɗɓe makko e yaadi makko alhamdulillah bil alamin kanko on saaha ceerno Seydou omo yaara e duuɓi 36 machallah kanko ceerno Seydou ko nden siiji ngo dow wuttude ngo Madina Gounass ɓe jippi ko ɗon ɗo ceekewi ɗo leegal ɗeɓoto nde ɓe gaɗa to ɓe jippi bagas mabɓe kanko e almu makko e wondi makko kanko ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba mo Madina Gounass alhamdulillah bil alamin e on saaha noon nde ɓe jetti ɓe coppi lekki ɓe mbi ko dukume ɓe mbi ko ɓuski holno woniri dukume ɓe mbi en dukume kañum ko lekkon cewkon tan taaro lekki tan puɗa ɗon ɓe mbi ko kon ɗon lekkon taarino kin lekki mawki e on saaha kon ɗon perta ha gasi ndi lekki mawki ceerno Aliou Seydou soppiki nde soppikino gayni noon e on saaha noon yimɓe pecci lekki ki kañum ɗaɗi mum fof soppa ha laaɓi ɓe nawi ɗum markinori alhamdulillah bil alamin ni wonno hankkadi hollirama ko tisbar adi ɗo juulede ko wuttito ngo Sinthiou ko tisbar adi ɗo juulede alhamdulillah bil alamin eɗen gandi kadi e nder kadi aduna kadi ko tisbar adi kadi juulede alhamdulillah bil alamin wadde ɗo kam Allah newni yaadi e mbiya adi ɗo innede ko musidɗo go ne wiya Alowiyel Diawɓe on adi ɗo innede e teski ɗo sara galle ceerno ɗo e banggue ñaamo huɓere nan ɗon on banggue mo jootono kam on nden en yeeɗon goro on Alowiyel Diawɓe on adi ɗo innede ɓe kal wonde adi ɗo wirnede ko biyeteɗo Rougui Abdousalam Moussala en mbiya ko on adi ɗo wirnede wonan debbo ɗum tarikaji ne kaal ɗum bandirɓe jaafo ɗon kala kalɗen ɗo won gonɗa joguiɗo ko ɓuuri ko kalɗen ko eɗen ñaagui ɗum ne waɗɗen vocal walla en message kam fabra en enen de kañum de ko ni andiri o ni famiri en jeddata ɗum enen kadi en mbatta ɗum e nder ko ganduɗen ko e nder ko bettuɗen ko enen kala naftiren ɗum alhamdulillah bil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV ko ni woni noon taarih o no yaaɗi no sifori eɗen gandi kadi kanko ceerno Seydou ɓe kabra wonde caggal nde Sinthiou wuuro ngo o jooɗi fode duuɓi 5 mahani jamaka o diidani jamaka taw mo paadi ha o anda so woni diida makko ene sella ɗo bisimilla o maha jamaka so sellata ɗo o ɓenna hakke ko yiɗi diine o ko yiɗi sunno ko yiɗi jokkere en ɗam kanko ceerno Seydou ha Allah addi ceerno Ahmadou Baro wimo diid jamaka ma jamaka ɗo ko wonata koko ñiɓata alhamdulillah ha aduna gasa alhamdulillah bil alamin ni woni noon 1941 e o saaha o diide juma huuɗo ka o saaha ko huuɗo wonno alhamdulillah bil alamin
wondiram huɗo ko ni won wiɓe ko tonɗo majin pakan huɗo ko adoytano hanga ɗum fof haalama hen won wiɓe kadi ko hamdallah ala fof no haadiraka alhamdulillah alamin e on saaha nde yaaha 1955 firta jama huɗo ko watta senge 1970 ɗiɗon mbaadi kare kukiyas juma ka maha e gatugol Thiamdil Mansour e dennagal wallidi mabɓe kala e kuwa alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne sanne on ñaganama jaam ñagam kadi yaafu e nder ko haalta e nder tarikhaji ɗi inchallah mo on ɗum andude ɓuri ɗum famde alhamdulillah alamin en mbino kadi min gartoy so allahu lamdo jaaɓi rawda ceerno Saydou mo wondi toon e jeewoɓe kanko watti ɓe jeegow no kadi min garo hen inchallah mo walla ha ɓuura ka labde ha juɗɗo ɓuura kadi naftorade han ha ndertini yeɓiyankoɓe Nangue TV mbaɗe sem mbaɗe partagé mbaɗe abonné alhamdulillah alamin min garta kadi hono stari mo jokkunen ɗo kadi jokkirde mo noon fodde ko kumpirɗen ko e ko becciɗon ko alhamdulillah alamin julɓe naftoro hano ha natti joni joni o jehen to nder juma to hanga wirdo nana gasa koye duwa wona ƴeewen somin kawru hayso kam ɗo ganduɗa ɗo wude wattude wone taggede e ko heddi ko alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin jefo jikkunde non taggirte no woyi wati fala alhamdulillah sa ko indeli he wona oɗo sa alhamdulillah
alhamdulillah rabbil alamin heɗiyankoɓe Nangue TV saaha tenta kadi mim jeyde juurade ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou alhamdulillah rabbil alamin inchallah ceerno Abdoul Hayy Diallo ceerno Bachir Thiam alhamdulillah rabbil alamin ɓe tenta kadi seydi Allah al Thiarno alhamdulillah rabbil alamin inchallah onon rewendiɓe Nangue TV machallah ala ko humpo toon nder golle yaadu dental alhamdulillah rabbil alamin o saha ceerno men nonto Dakar laamuɗo Sénégal ceerno Jalal Dine nayi lappol dine l'islam e jokkere daɓɓe e nder leydi Fouta e yimɓe ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin صلاة الفاتح لا بتفندج
صلاة الفاتحة آمين آمين يا رب العالمين. الحمد لله ما شاء الله. يرضى جورا ما قد الحمد لله العالمين ما شاء الله. شكرا لك مولانا الحمد لله العالمين. الحمد لله يودي مسلي مسني الحمد لله يرمني الحمد لله العالمين. ويوكو دينكو ويوكو الإسلامكو الحمد لله العالمين. الحمد لله العالمين ما شاء الله. weltar mawɗo weltare waɗi machallah seydi allah ceerno alhamdulillah alamin kanko wonɗo e kalden tarih ceerno amadou amar ceerno nde kanko seydi allah noɗo kamɓe gonduno kamɓe jangguide kamɓe naddi kamɓe gaadi pas machallah ndende ɓuurano alhamdulillah alamin. alhamdulillah alamin machallah oromo loppi machallah baynodiral e calmodiral ceerno Abdoul Hayyu Diallo e ceerno Bachir Ceerno alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin. Diallo alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah machallah alhamdulillah alamin alamin. كان بشير شر yankoɓe Nangue TV ndewayen jehen juutoɗen jehen alhamdulillah min juuten ceerno alhamdulillah alamin machallah jehen duusen ceerno ha galle ceerno inchallah waɗe duwaw alhamdulillah alamin. yeeɓi yankoɓe Nangue TV beltanama sanne machallah. alhamdulillah alamin machallah idantangal machallah nate bolero ndu alhamdulillah alamin machallah. mo natin ɗo yafama mo naati ɗo malama mo naati ɗo alhamdulillah ɓe daɗi alhamdulillah alamin machallah ko beltinama sanne sanne alhamdulillah rabbil alamin machallah no ceerno ko moƴƴo kadi ko goɗɗo fayida fondata yimɓe ha garda nde fuɗɗode duwaw alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin. فاتحة صلاة الفاتحة. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.
yeeɓiyankoɓe Nangue TV alhamdulillah bil alamin en garde bandiraɓe hawde men ñalawma altine ɗum mbiyen amde alhamdulillah bil alamin hawre sappo e jeeɗiɗi lewru men novembre ndew sappo e gohoɓiru hilaw ñaɗɗi nogas jeeɗiɗo teddugoma dina Gunaas alhamdulillah rabbil alamin weltare waɗi ɓeydare waɗi alhamdulillah bil alamin ñalawmen hande o sappo e jeeɗiɗi wa sappo jeer inchallah mawla bandiraɓe faami alhamdulillah bil alamin jetti juɗɗo kal en jetti bandiraɓe kal weltare waɗi alhamdulillah bil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV enen kadi jehen dokken ceerno junggo mbarkinoɗo alhamdulillah bil alamin machallah en beltima machallah enen kadi dokki ceerno Bachirou Junggo en beltima no feewi en dokkiɗen ceerno Junggo Alaji Alpha Thiam alhamdulillah bil alamin machallah en jetti bandiraɓe kala en jetti ceerno men ceerno Siraji Papa ha toon to leydi France mo ganduɗa kala subaka ko jeeɓowo golle ɗe kadi ko mbaɗen missuji ko noddo en walla kon ko weltaru machallah en beltima konko ceerno Siraji Papa yi ceerno meɗen to de France kanko wondi makko e denagal yeeɓiyankoɓe kala en camni ɗumen e dow inde ceerno Siraji Papa alhamdulillah bil alamin e ñalawma hande o machallah alhamdulillah bil alamin